Abuja. E ko noon liste for pinal Daarorgal on calminaama on juuraama on beltanaama en cenni banndiraaɓe fof e kuuɓal e ko wala ɗum ko enen ɗo e Madiina ɗo e Denndal men Tidiane Hammadi ni e ko noon wadde oɗo sahaa jo gonɗen koye deftude battari ɗumno ko dari ɗo ko Amadou Diallo yewde Basir Alsane Mamadou Idi en eyyi ko Mamadou wala ɗum wara Boolumbal Abuja dari ɗo e waynoraaɓe heddiɓe kamɓe kala e kuuɓal kamɓe dari ɗo eyyi wadde oɗo sahaa joni ko gonɗen koye barineji quoi eyyi ɗum noon en calni dental ngal kadi ñaguinoɓe Allah moƴƴere e kisal e ndenka e tawnoɓe daña arde ɓe kadi bekki ɗum Amadou Diarra ɗo maddama gadid wona ɗum coono ɗon eyyi noon e ƴettima joni maɗaɓe gone sarfude quoi eyyi ɗum jaɗɗo ko ƴettiɗo boolu pourtant wonderto ko hewani fewi de